makko. Jooni ko woni objectif Seeku Boli Jaati, ko njiɗɗa hannde, ko njiɗɗa faminde yimɓe sako pulaaku? Min ko woni objectif am, ko njimmi hannde, pulaaku wara, naata e armée, pulaaku naati e armée, pulaaku heɓa semmbe, pulaaku gure mum jooɗo. Tawi ɓiɓɓe fulɓe ana e mobilaaji armée, gure eɓe njooɗi ley gure maɓɓe, daabaaji maɓɓe ɓe njokki ɗum en, ɓe mbakki malfu maɓɓe, tawi ɓe cuuɗaaki, ɓe kaljaay, ɓe ndogaay. Min ɗum njiɗan min pulaaku. So mi maayaay du, ɓiɓɓe fulɓe, ɓe kemmi fuu mi naatna armée. Ɗo e duuɓi 20, temps min ka peut-être a waawi tawi mi yetti, mi ana waawi tawi ɗum wonɗo, sabi junngo Allah woni, neɗɗo annda ñande maayata, ɗum maayde neɗɗo e junngo Allah woni. Mais pulaaku ka anndan ngon ko ngaɗanmi ɓe. Wallahi, mi haalante huunde wootere hannde. Min mi naati e huunde, kirna yonki naanni ka heen. Mais min jaati mi naati e huunde, mi annda naatirmi heen jaati. Ɗum anndumi, mi anndi Allah ni fecci mi wara mi walla pulaaku o. Wona wasude. Ko naatumi e huunde wona ngorga kon de. Mi naati heen faa njottiimi daande, so njeeƴiimi taw mi yottike daande, dabare fof wala. Mi jaati mi annda ko naanni ka waɗde, so wonaa sukaaɓe fulɓe naati armée, wallahi mi annda. Mi yii tan mi naati heen, parce que bilisa naanni ka mi naati, mi anndi ɗum. Allah fecci, Allah ni hoddori mi waɗa o golle. Yalla pulaaku naata. Mais sukaaɓe fulɓe naatuɓe en jooni ɓe, mi anndi ɓe ka nguuran faa maaya, tawi ɓe kaɓɓaaki e neɗɗo. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ndimata ɓe, ɓen naatan lekkol njanngan. So njanngi, laatto fonctionnaire en kañum tu. Pulaaku laatto hono sa tuti huunde ni, fuɗan, fuɗan le laamu o yaade. Ɗo e duuɓi 10, duuɓi 20, tan pulaaku wilitoyi le laamu o. Nde pulaaku wilitoyi laamu o fuu, torra watta. Mi hokkete exemple gootel jooni. Boko Haram, Nigeria. Boko Haram, jihadiste en Boko Haram ɓe, ɓe fuu ɓe Awsankooɓe non. Feccere maɓɓe fuu Awsankooɓe. Mais est-ce que a nani Awsankooɓe Nigeria ɓe, a nani ɓe mbare toon? Population maɓɓe, geydi maɓɓe no eggine? A nana, aran kadi ɓe nande population gonɗo toon, sordase maɓɓe ɓe, sordase maɓɓe, sa danni sordase en 100, hemere bambara ɓe fuu Awsankooɓe. Nden no Awsankooɓe Boko Haram ɓe, ɓe mbaawa, population waawa immaade faa wiya yaha waraya population maɓɓe civil o, na sordase immo faa njaha nduppa e gelle maɓɓe, parce que sordase ɓe sa danni 100, hemere bambara ɓe fuu yo Awsankooɓe non. Nden no fulɓe du jooni ko naati jihadiste ko tawi fulɓe ana ngoodunoo armée, ɓiɓɓe fulɓe ana ngoodunoo armée, ana njaha le gelle to. Tawata ngenndi fulɓe ana jooɗi kaso, watta e mum yiite ko ɗum ka. Ɗum ka ɓe ngattano. Mais onon jihadiste en huɗaaɓe Allah ɓe, on njiɗa pulaaku yaara yeeso, on njiɗa pulaaku daña, on mbi pulaaku naatta armée, on mbi pulaaku juutna waare muɗum, on mbi pulaaku tacca tuuba muɗum. So laamu du wari ndogon njoppon pulaaku o. Pulaaku o ware. So pulaaku o laamu o wetti, pulaaku o faa doga du, njoon kuuroɗon ladde to, cakkoɗon ɓe, o mbirfoto de. O njahata fenno ko so eɗen mbare fuu, en mbarde.